أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano ɓurnaaɗo tagi e fongon, kanko e ɓeynguure makko nden e sahaabaaɓe makko ɓen fow. Haray en fotti hannde kadi ɗo ka ñallal sakkitoral e nder ndu lewru suumayee ɗo 2020. Haray hannde ko 30 suumayee 2020. Ɗum hawra 1441 fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ka duɗal meɗen Ahlu Sunna wal Jamaa ɗo e nder Bruxelles, ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, yo Allah hisin en. Musidɓe julɓe, haray tedduɓe, suumayee arno, suumayee yehi. Mo hoori o mali, mo hooraali o naji, yo Allah taw hara en hooru. Mo naafuno o mali, mo naafaari o naji, suumayee kan haray yehi. Yo Allah taw hara en naafuno, en hiiraano. Yo Allah taw hara ko en hoorunooɓe, wonaa en ñallirnooɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki kon, wono woodani hooruɗo welo welooji ɗiɗi. Lissa'imi farhatani. Farhatun inda fitri wa farhatun inda liqa'i rabbi. Welo welo goo, si hewtii ka huntotoɗaa, wallahi ko ñallal ngal sattuno o, hara hiɗa welti. Welo welo ɗiɗaɓol ngon, ñande yaw daroyɗaa yeeso Joomi ma, o yoɓitu ma njoddi ko ko hooruɗaa, nden ñande kadi a weltoto. Hannde ko 30 suumayee, ɗum feƴƴi wa si tawi araano. Ɗo ko luttirɗen ɗo ko leereeji, hara en huntike, hara suumayee feƴƴi, yo Allah taw hara o jaɓi. Jooni non en anndintinay ɗo toɓɓe tati maa toɓɓe nayi. Wonde important ɗe fof en wowlino ɗe, résumé ɗe ɗo ka ɓuri e raɓɓiɗugol. Ko adii kon taw ko muudo on. Jamaa on fow toraama. Kala mo ittaari muudo on yo hittin heña itta ko adii iidi on juuleede. Ɗon haray ko muudo ittuɗaa. Jooni jooni, so tawi hara wedditike fuɗɗo itta jooni, ko leereeji ɓurɗi moƴƴude ɗin e ittugol muudo ni, laylatul iidi, ko jemma iidi on woni e naatude ɗo. Si tawi hiɗa anndi mo jonnoyta, jonnoy mo directement, hay sa addiraali ka men woniri gaa. Parce que menen kay ko woɓɓe goo men jonnoyta. Si a addii gaa ɗon kan no woodi winndiiɓe faalaaɓe henndagol. Ko tellement que ko yaa ittu muudo on. Sa maraa kan non ko itta, haray aru lanndoɗaa, ɓe ƴetta, ɓe jonna ma. An ko a duwaaɗo jonneede muudo, itta si tawi waawi yonde ko ittetee kon. Ko ɗum woni toɓɓere aranere nden. Hara maapaaki innugol ko bee ñaametee. Ittu mbuuɗi ɗin, ko ɗum ɓuri newaade. Haray enen jooɗiiɓe gaa ɓen no sellana en ka itten mbuuɗi ɗin, inchallah. Haray karamokooɓe goo no inni ko 5 euros, woɓɓe no inni ko 6 euros, woɓɓe no inni ko 7 euros. Jooni non haray khayrul umuri awsatuha, ko ɓuri moƴƴude e fiyakuuji ɗin fow ko hakindii kon, ƴetten ka hakkunde, waɗu 6 euros. Wonande ittoowo muudo on. Si tawi hara ko neɗɗo mo waawaari hoorugol, yo waɗu 7 euros, inchallah. En torike Allah, yo Allah yo ndikkin ɓen ɓe waawaari hoorugol, jonta ɓe cellal maɓɓe ngal, ɓe waawa hoorugol ko arata. Ɗum ɗo wonnoo toɓɓere aranere nden ko yowondiri kon fii muudo on. Haray muudo on kadi hino sella ka ittaa ɗo naɓiraa ka men. Hino sella kadi ka ittiree ka meɗen. No sella kadi ka ittaa feccaa pecce tati, ɗiɗi naɓaa ka meɗen, accaa ɗo feccere wootere kadi. Ɓay haray ko ɓuri e moƴƴude kon, sunna on ko wi'i kon ko yaa ittir muudo on ka hooruɗaa ɗon. No wano woniri non kadi zakka on kadi ko yaa ittu mo jonnaa miskinɓe ɓen ka ɗaɓɓuɗaa jawdi ndin ɗon. Haray ko ɗum ɗon woni sunna. Kono non karamokooɓe ɓe buy hiɓe jaɓi no sella ka muudo on eggine, no sella kadi ka zakka on eggine, si tawi hatonjini e muɗum, hara ko sabu lorra. Haray ko en wattin ɗum ɗon fii zakka on, fii muudo on. Kala ittuɗo muudo on ko adii iidi on juuloyeede, haray ko muudo o itti. Kala accuɗo haa iidi juulaa few, so o ittoyi, yo anndu ko sadaka jeyaaɗum e sadakaaji woni ko o itti. Kono wata gooto inne jooni wondema sa itti muudo mbuuɗi ɗin haray sellaa. Ɗum ɗon wonaa goonga non. Sa itti mbuuɗi ɗin hino selli, sa itti ñaametee on, ko ɗon ɓuri e moƴƴude, so tawi no woodi jonneteeɓe ñaametee on, hara ko ɗum waata ɓe nafude. Jooni non haray ko hikkii ɗon, muudo on, ko yaa ittu ado iidi on, juulaa iidi on kadi. Ɗum ɗon wonta toɓɓere meɗen ɗiɗaɓere nden. Haray no sella ka juulaa iidi on ka suudu ma. Karamokooɓe buy waɗi ɗin vidéoji, mi alaa yillitaade e muɗum. Ko mi anndintinta tun ko honno juulirtee. Iidi ko darɗe ɗiɗi pet. Iidi noddinantaake. Iidi darnantaake. A noddintaa, a darnataa. Ɗum ɗon ta gooto e meɗen maapo ɗum ɗon. Haray ko hikkii ɗon kadi ka iidi suumayee ɗo ko yo ñalline. Ko yo a accu haa ñalla si juulaa. Bi ma'ana jooni si weetii nii jooni, a ittay kooƴe ñaamaa haa haaraa tew ko wi'etee kon tayrudi, ko ɗum holli wondema suumayee lanni. Haray hoorugol janngo sellataa few ka hoore ñande iidi, tentinii non janngo. Ittaa kooƴe haa moƴƴa. Si naange ngen fuɗi, A ɓeyday ɗon 15 à 20 minutes, haray fuɗɗike le'er iidi on naati. Si tawi hannde ke looto haa moƴƴa, iidi on ko lootagol wano goɗɗo lootoranta longal. No lootorta longal, si tawi goɗɗo jibini, o laaɓi. No goɗɗo lootorta longal, so o gayni woppude farillaaji makko ɗi. No goɗɗo lootorta longal, si mo yahude juma. No goɗɗo lootorta longal, si o rendi, ma o rendidaama e muɗum, ko noon kadi on tigi lootoranta kadi iidi on kadi. Ko longal lootete, en alaa naatde fof no anndi kono no longal lootorte. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, on tigi lootike haa moƴƴi, ɓurnito, ɗaɓɓa parfumji ɓurɗi e uurude. Ɗo sonnaaɓe mbayna nokku goo yahete, ko si tawi ɓe yaltay woni ka yaasi, woni sonnaajo duwaaka urnitaade. Si tawi kaka nder suudu makko, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen e moodi makko, yo urnito haa o uura, haa o ɓura boobo jinna. Haray ɗon moodi makko nde ɓadii mo o tigi tigi on, heɓay envie ɓadagol mo. Hara naa hara concoy koy o defi ɗi koy, koy luuɓa fuu maafe tiga e maafe haako. Hara ko koy tigi tigi on o ɓadorta moodi makko. Inna mi accee haa bimbi mi looto. Ɗum ɗon atirata gorko on e telen makko. Ko foti moodi ma nde mo ɓado ma o hara hiɗa uuri ɓuri huurul ayni. Ɗon gite makko ɗe yawtataama, o miijotaako fii goɗɗum ngoo si wonaa fii maaɗa. Kono haray yo sonnaajo wattan hakkil moƴƴa, basenji ɗin, vaksiji ɗin, conci labaaɗi ɗin, jilbaabuuji ɓurɗi fotude ɗin, hara nde ɗin ɗon ɓornaa o, hara tigi tigi on, haray ko yaasi fokkitaa. Ɗum ɗon haray moƴƴanaa sonnaajo. Ɓuraaɗi e hooloreede ɗin ko gorko on ɓornanteeɗi ka nder suudu. Si on tigi lootike haa moƴƴi, itti kooƴe, ɓornoo conci muɗum ɗi ɓuri e hooloraade ɗin. Ko ɗin non on tigi woni ko woni e waɗde fii juulugol ngol haray iidi on. Ko honno iidi on juulirtee? Ko darɗe ɗiɗi pet. Ɗiɗi pet juuletee. Si on tigi inni Allahu Akbar, ko honno wiyetee takbiratul ihram, naatirɗo on ka nder julde? Ɗon a naati, watta kabbiraali jeego e hoore on ɗon. Woni jelu jeeɗiɗi. Sa gayni ɗum ɗon, inna subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa tabaraka smuka, wa ta'ala jadduka, wa la ilaha ghayruka. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ko ko mi wollo fof ko suuɗetee ɗum kadi. Fuɗɗoɗaa feññingol ka honto? Ka alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗon wonɗaa e fuɗɗaade. Si a fuɗɗike ɗon non, jannga Fatiha on haa gayna. Sa gayni janngugol Fatiha on, si tawi ɗa hunji, watta ɗon sabbihisma rabbikal a'la. Ko on non wattata ɗon. Si tawi hunji mo. Si tawi hara a hunjaaki mo, ƴetta kala simoore nde hunjiɗa, watta hoore ɗon. Sa gayni ɗum ɗon woni darnde, waɗa koppi, toroɗa ka koppi, ɓantoɗa, sujjoya, ɓantoɗa, sujja, ɓantoɗa, immoɗa. Sa immike ɗon, a innay Allahu Akbar. Watta kadi kabbiraali jowi e hoore on ɗon, woni jeego. Sa gayni ɗum ɗon, a wattata oya du'a mo janngunoɗen hannde kadi. Ko nde wootere o janngete. Hannde kadi ko honɗum watta ɗon? Ko ya janngu ɗon Fatiha on kadi haa gayna. Watta ɗon hal ataka hadisul ghashiya, si tawi ɗa hunji ngol. Sa hunjaaki ngol, hannde kadi ɗaɓɓa kala suuratol ngol wawɗa, watta hoore ɗon. Si tawi suuma yo fof ko qul huwallahu e inna atayna nafirano, ɗin ɗon kadi addaɗi ɗon kadi. Haray ɗi ronkaari han jooni, an kadi wata ronku. Watta ɗi ɗon haray hannde kadi, toroɗa ka koppi, ɓantoya, sujjoɗa, ɓanta, sujja, ɓanta, yoɗa, salmina. Lanni, iidi on timmi few. Si tawi no hara ɗa mooɓindirno ɓeynguure ma nden, sonnaajo on, e fayɓe ɓen, waajoɗaa ɓe ɗon seeɗa, ko ɓuri e fandude. Haray en wakkilike, en hoori suumaye, haray en naafi, en janngi Qur'an, en itti sadaka, ko en wakkilo kadi, continue en kadi sifa ɗum ɗon kadi ɓaawo suumaye. Sifa ɗin konguɗi. Si tawi ko an e goreejo ma ɗiɗo ma tato kadi, ella alaa so waɗi ɗo yewtere seeɗa. Si wonaa ɗum, waɗugol khutuba on ɗon hinaa obligatoire. Haray sunna tentinaaɗo on ɗon a waɗii mo salmina. Inna honɗum Allah tawni en hikka, yo tawni en ko feewi. So tawnaali en kadi yo yaafo en, yo Allah taw en jaɓanaama, si waɗi du'aawuji. Si tawi ko wala, taqabbal Allahu minna wa minkum, yo Allah jaɓan men, jaɓana on, wa kullu amin wa antum bi khairin, hitaande ɓe hiɗon e jam. Si faɗi konnguli ɗo, haray hino yaara. Ko ɗum ɗo wonno toɓɓere ɗiɗaɓere nden, en wowli fii muudo on, en wowli kadi hannde kadi fii ko honno iidi on juulirte. Si ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓere tataɓere nden, musiɓɓe julɓe e tedduɓe, enen duhiiɓe ɓen, ɗo ko spécial enen duhiiɓe ɓen, enen worɓe ɓen, enen mokobaaɓe ɓen. Sonnaajo ma on, balɗe 30, ono naati e kuri, himo yaha maakiti, yaha arta, defa, ɓaawo fana, woɓɓe ka naati ka cuisine, ɓaawo fana, ɓe yalti ɗo woodte fewndo naafiino. Tawata ka hatonjinɗaa mo, ɓe no hatonjini e fowtagol, no hatonjini e janngugol Qur'an, no hatonjini e fowtagol seeɗa, Haray kamɓe ko ɗon ɓe naatata ka cuisine, leer gooto, leere ɗiɗi, leere tati, hara ɓe dari e hoore ɗe tundaaje maɓɓe, e hoore ɗe koyɗe maɓɓe. Hannde ko 30 suumaye. Wata ronkan oɗo complet on gootum albarka. Mi weltike tigi tigi on ko defanda lan sunna kati kon. Ta ronkan mo ɗum ɗo, complet on. Hay si tawi ko complet on koy ko ɓeyda complet serse on. Ɗum won noon conci wiyetee ko serse, ma ɗe ɗi ɓeyda kurumanije ɗen. Hay si tawi ko ɗin ɗon, si tawi ko ɗon feere ma nden hatti. Ma ɗum ƴetta seeɗa jonna mo inna vraiment fewndo ko ni alhaali on fewndori ɓeyditoy ɗo. Na noon yo goɗɗo e ustaaje ko ngacci jooni haa weeta e janngo ko iidi on wowli ɗum hannde, on wolayno ɗum law. La, yejjitaaka. Hari ko haa men annda taw so waaway wakkilaade defugol haa sunna kati on fof, haa lewru ndun timma. Coggu lumbino ko gaɗa. Jooni noon ɗo si tawi on ti waawata yahde soodoya conci ɗin ɓay janngo ko iidi, inchallah. Sa ƴetti ɗo 200 euros, 300 euros, a jonnii mo, ayni ɗum ɗo tigi tigi on haray ko conci julde ma ɗen ni. Ha, mi sikki tun haray fii kala si soodoyaama kono haray o weltike. Si tawi ko wano ka meɗen jooni a ƴetti 50 000, 100 000, inna jooni ɗiɗo a ɓeyditay ka conci julde. Wallahi ndikki, ndikki, ndikken ta, kono adday jikke. Kala ka gorhu yaari gere hu memmortaako ɗon. Ɗum ɗo ko waajibi e hoore meɗen enen worɓe ɓen. Annditana oɗo ko ko defi ɗo, ko kun fanɗi o, ko kun fanɗi, waɗu e enveloppe haa moƴƴa inna ɗum ɗo ko conci julde ma on ni. Mi weltanike ma. Ko sumoɗa ton ko yo Allah taw hara bakkatu he ma montama ɗon. Lakkere ko heɓuɗa ka cuisine ton kon yo Allah jalbinane ɗum ɗon ka gabru ma e ka okke aljanna. Ko sonjiɗa ton kon menen meɗen janngude Qur'an, menen meɗen fowti, an hiɗa dari e hoore koyɗe maɗe, yo Allah dando e sonja ko woni daroyagol ngol darngal. Nde lakkere nde heɓuɗa ton, yo Allah dando e nde lakkere laakara. Ndi muusendi e sonja ko yawɗa soodoygol, ndiyan hino saaƴa, naange hino yalti. Mi torike ma yo Allah dando e naange nge yawmal qiyama. Wolanamo ɗi konnguɗi ɗo fawa ɗon. He, mi sikki tun ko arata kadi o yeloto hita, o yeloto hara juldaɗo ɗo kay ko suumaye, fii yo defu kadi, fii yo heɓu o duwa ɗo. Kono wata ronkan mo kun ɗo, wowla kun ɗo, ƴetta ɗum ɗo jonnamo. Ɗum ɗo haray ko waajibi e hoore meɗen enen worɓe ɓen. Wattanen hakkillo moƴƴa moƴƴa, yo onti yiyata ɗo no nayi innu hiɗa mari conci. No, imo mari conci. Nayi innu ko Europe ni, debbo holtintake ɗo. Hi, ko Europe ni, kono fii en ari Europe ɗo, o iwtaari ko o ɓeyngu ma. Iwtaari ko an duwa mo holtinde. Iwtaari ko an duwa mo ñamminde. Iwtaari kadi ko an duwa mo kadi ñawndude. Iwtaari kadi ko an duwa mo loosude kadi. Iwtaari kadi ko e responsabilité ma haray o woni. Ɗum ɗon iwata fii Europe arama. Sina ɗum sa ƴettaari ɗin ɗon fof, kankadi so jontoyaari ma ni goɗɗin goo, ko haray ala ko wowla. Ko en wattan hakkillo moƴƴa moƴƴa, mo beeyo eto ko kum fanɗi wo. Si tawi noon feere nden ala, la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Allah fawaari wonki ki sina yeru taaka makki. Kono noon, hay si tawi ko 50 euros, hewtin mo inna ɗiɗo, a ɓeydita e coggu paɗe julde, ma coggu dolokke julde. Hay so tawi ko ɗe dolokkaaji njane, wona ɗe yeeyede barabanɗa, ɗaɓɓoy molnaangi, inna ɗum ɗo ko juuliroya iidi on. Haray hino labira noon. Hay si tawi noon sonnaajo on, hara himo jogii feere, kono waɗu kun ɗon. Hay si tawi noon hara ko sonnaajo on woni ko fawtima, kono an kadi waɗu geste hun ko kun fanɗi o, ko kun fanɗi, waɗa kun ɗo. Si nden toɓɓere ɗon feƴƴi, fayɓe ɓen kadi, anndi nen ɓe ko wiyetee kon goro julde, anndi nen ɓe ko wiyetee kon salima faux, salima vrai. Ƴettu 5 euros, 10 euros, 20 euros, jonna fayɓe ɓen. Ɓe annda ɗum ɗo ko événement hun ni. Ndaare fête je Saint-Nicolas ɗen si hewtini, ɓe mooɓay bonbon, ɓe ƴetta, ɓe jonna ɓe. Alaa paykun kun waɗaari ka hoore muɗum fête Saint-Nicolas. Hewtay tun hara ɓe fof ɓe habbi ɗum ɗo. Saint-Nicolas va m'apporter. Ɗon adi tun gimon kungoy ma alaa yimude ɗo sakko e non goɗɗum ngo. Koye wattan hakkille ɗum ɗon. Enen kay ɗo ƴetta hino ɗo ko salima faux on ni. Si tawi ɓay fewndo fii kala alaa ka yeheede, mais si paykoy koy ari no hiwragol kaawu, bappa, koto, sifa ɗum, ƴetta geste un 1 euro, 2 euros, jonnaaɓe inna ko goro julde on ni. Luttay ka hoore maɓɓe, e yo jaka si ɗum hewti, men heɓay mbuuɗi. Enen hiɗen maanditi, mino anndi ka meɗen, on ti yahay toro. Hay no, hay nde julde ko ina e julde jom bente, ɓe yahay no soorugol. Sororori o sori yamma. Ɓe ƴetta tiga, ɓe jonna, ɓe ƴetta piyoɓe. Ko geste hoygoy, ko aada hoy, fina tawa hoygoy noon. Ko fiyo e jokkere en ɗan jooni hakkundeeji meɗen. Fiye yurmondir, fiye weldu, fii no fijindire, fii no suusindire, fii no wowondire. Ko aadaaji fina tawa. Ka capaɓe sa yehi a tawata toon. Kamɓe ko sokola ɓe naɓata, kamɓe ko tamaro ɓe naɓata. Enen en naɓanta ɗum goɗɗo, enen ko goro woni ko anndude. Goɗɗo wata ende goro dagaaki. Ko aada noon. Ɗum ɗo wonno haray toɓɓere ɗiɗaɓere nde. Haray toɓɓere tataɓere ko hikkoto ɗon kon ko mi yewtata haray ko mi yewtata ɗon toɓɓere sakkitoro nden ko fii jeego juldaandu. Jeego juldaandu hino fuɗɗo bimbi julde. Bimbi julde woni ko jeego juldaandu woni ko fuɗɗoto. Ko ɗum woni on jeego juldandu. Ko balɗe jeego hooreteɗe ɗen e juldandu. Ɗen ɗon en fof meɗen koye wakkilo hoore nde. Hiɗe fuɗɗe noon hoorede bimbi julde. Masalan, sen juuli janngo e dimanche, siɗen faala en fuɗɗoto ɗe hoorugol e tenen. Hino sella, ɓay ko Nela sallam maaki, ko sa hoori suumay a jokkintini ɗon jeego. Hino sella kadi ka hooraɗe ɓaawo yontere. Essentiel noon ko ya heɓu balɗe jeego hooraɗe e nder juldandu ndun. Woodi woɓɓe ɗon eɓɓanayɓe hoorugol ñande tenen je ɗen fof e alkamisaje ɗen. Fii honno yo baraji ɗi woni double. Donc a heɓay baraji ko horɗa tenen ko, heɓa kadi baraji a hoori kadi jeego juldandu. E alkamisa tenen, alkamisa tenen, alkamisa ha balɗe ɗen ɗe timma. Eɓɓannoya kadi si tawi ɗe timmari ha 13, 14, 15 on hewti, watta ɗe ɗon kadi. Ɗum ɗo fof ko heɓugol technique fii heɓugol double baraji ɗi. Masalan, sa hoori joni e tenen arowo ɗo, fiɓa anni miɗo horde ko tenen, miɗo horde ɗon kadi go'o e juldandu nun kadi. C'est-à-dire, mi heɓa ñallal gotal e balɗe jeego horeteɗe. Allah yoɓete a hoori tenen ko sunna, o heɓa ma kadi o, a hoori jeego juldandu, ɗum kadi ko sunna. Ɗum kadi koye wattan hakkille muɗum. Joni noon kala horɗo jeego juldandu ɓawo horde suumaye, baraji makko no fota wa horuɗo hitande timmunde tis. Hara ɗen ɗon kadi nayi en weddito e majje, inchallahu. Mi toriki Allah yo Allah newnu ɗiɗo fop laato e jam. Hara men inni on kullu amin wa antum bi khair. Hitande be hitande men yelanike on hara hiɗon e jam. Allah tawni en oɗo yo tawni en kadi suumayeji hewɗi hara kadi koye jaɓanaɓe. Wa akhiran, balɗe 33 timmuɗe. Ñande be ñande alluwal suumayengal hari hingal waɗede. Ay alluwal suumayengal haray ngal lanni hande e nder nde hitande ɗo. Haray ko en andi to pellet lewru timmuɗo yitike balɗe meɗen. Yo Allah taw hara ndu lewru yahundu ɗo ko moƴƴere tun woni ko ndu yahani en. Si tawi woodi ko raɓɓiniɗi ɗen e mayru, o yaafotoɗo bakkatuji jiyaɓe makko, yo Allah yaafo en bakkatuji meɗen en fop meɗen. On weltanama, duɗal suhulna, Bruxelles weltanama, laawol kisal weltanama, feƴƴinɓe yewtereji weltanama, waɗuɓe yewtereji weltanama. Yo Allah hawti enen ɗo fop, en toriki Allah ko Allah weltani en ko ɓuri moƴƴude, yo Allah weltana en. Wa akhiran, inchallahu, en jonnay programme ko honno kadi jokkirta kadi ɓaawo suumaye o. Haray en fuɗɗoto darsuji ɗin bi isnillahi ta'ala no wowirno non kadi laabi ɗiɗi haray e nder yontere nden. En darnataɗi inchallahu no tawa e ñalaɗe nden non ko tentinaɗe juma. Jumare be jumare haray hiɗen jogi inchallahu imma khutbaji ɗin, si tawi juulirɗen udditi ma ɗum en waɗa e dars jumare be jumare bi isnillahi ta'ala. En wattoyay ɗo ñalande wotere kadi wona laabi ɗiɗi e nder yontere nden, si tawi Allah newni okki balɗe e cellal. Haray ko hikkoto ɗon, mi ɓanta juuɗe am, mi fewta Rabbu samawati wal ard. O ɗo woni waɓutu sakkitiɗo ɓaawo julde alansara e nder nde hitande ɗe e nder ndu lewru suumaye. Mi torike Rabbul ibadi on wawɗo, seniɗo, bajjo, wawɗo mo ronkata. Kala jogiiɗo bakkatu hu yo Allahu yaafo mo. Kun janɗi, kun fanɗi, kun suuɗi, kun feeñi, ya Rabbal alamin. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, mi tororimo inɗe makko ɗen fop e sifaji makko ɗin. E inde makko ɓurde mawnude nden, tawata so tororama nde o jaabinay. Kala marɗo ande huɗum e ɓernde muɗum. Ande nden nde feeñi nde suuɗi, yo Allah ittan mo ande makko nden. En torori Allah inɗe makko ɗen fop, 99, e inde makko ɓurde mawnude nden. Yimɓe meɗen marɓe feere ɓen, yo Allah on ɓeydan ɓe, reena ɓe, ayna ɓe, ɓe jogaake ɓe, yo Allah on okkor ɓe ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barki. En torori Allah inde makko mawnude nden, kala ka goɗɗo woni tawata mo haton jeni e kaydiiji Occident ma Amérique, yo Allah jonnu mo kaydi wondude nafa e barki, jogiiɓe yo Allah nafir ɓe ɗi waɗa ɗi rewirɗi Allah, harana yeddirɗi Allah. Maporɓe zurriya ɓen, yo Allah on okkor ɓe, marɓe ɓen, yo Allah wurnan ɓe, fewna ɓe, tabintina ɓe hoore laawol Islam. Kala mo ɓiɗɗo mum ɓoyli, yo Allah on fewnu mo, fewuɓe, yo Allah on tabintin ɓe, yo Allah waɗu ɓiɓɓe ɓen ɓe hunjiɓe Qur'an e sunna, waɗa ɓe ardotoɓe ka diina e ka dawla, waɗa ɓe juutuɓe balɗe yaajuɓe arsike. En toriki Allahu subhanahu wa ta'ala sonja e sohola e probléme ji e sattendeji e andeji e mapundeji ko woni ka leydi meɗen lagine kon, yo Allah on ittan e wondude e leyɗe julɓe ɓen fop. Toriki Allah yo Allah okkor en lamɓe fewɓe, nunɗuɓe, huloɓe Allah. Yo Allah waɗu en enen kay laamateeri fewndi, nunɗundi, hulode Allah. Mi torike Rabbul Ibad o, faalaɓe laamuji ɓen fop, hara tawata si ɓe hendike laamu ngun, ɓe fonnay ɓiɓɓe lagine ɓen fop. Hara mo be wuuray, tawata a wuuray e leydi ni, hara sa bonna a hula. Mi toriki Allah yo Allah wallu ɓeɗo, jonna ɓeɗo laamu ngu. Mi toriki Allah kala mijaniɗo lagine, ɓiɓɓe lagine julɓe ɓen fop ko moƴƴi, yo Allah won ballo makko. Kala mijaniɗo sonjugol lagine e ɓiɓɓe lagine ɓen fop e julɓe ɓen fop, Mi toriki Allah yo Allah sanju feere makko nde watta feere ɓuƴƴude, ɓurde e moƴƴude. Si tawi Allah no andi ka gandal makko wirningal kadi na ko sanjata, yo Allah dandu en bone makko. Mi toriki Rabbul Ibadi on, hande ɗen jooɗi Europe, hiɗen yewta fi diina. Ne'uɓe en ɓen, jibini en e nder l'islam, ne'iri e l'islam, mawɓe meɗen fof fati ɓen, yo Allah hokku ɓe aljanna. Yo Allah yaafo mawɓe ɓen ɗen, yaafo kala mo mawɗo muɗum fati, luttuɓe yo Allah ɓoynudu en e maɓɓe. Haray ko timmode alluwal suumaye ngal, no timmiri ɗo ni, yo Allah taw o timminiri en ni, o renɗini en, en fof meɗen, enen e mawɓe meɗen kadi e natugol yiite jahannama. Yo Allah dandu en ala e wawata e jogeede. Yo Allah dandu en sikkugol gayni hara gaynani. Yo Allah surru en sutura Kaaba. Yo Allah wurnu en fodde ɗan gurdan hino moƴƴani en. Yo Allah ƴettito en ñande tawata ko o laakara woni ko moƴƴani en. Mo be andi ko faala ko Allah andi ko moƴƴani mo. Yo Allah okku en ko moƴƴani en aduna e laakara. Mi turike Allahu subhanahu wa ta'ala on, on wawɗo tawata pellet o okkorte hay si a toraki mo. Yo Allah okkor mo be ko faala ko, ko moƴƴani mo aduna e laakara. Ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa kullu amin wa antum bi khair. Allah tawni en hikka, yo tawnu en ko feewi. Si o tawnari en, yo yaafo en so yettita en. Wa akhiran, wassalamu alaikum kadi, wa rahmatullahi kadi, wa barakatuh.